بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أو نال الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صح لا كسرى هنال قيصرى؟ بجهادنا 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 سنفتت الصخرى ونمزق الطاغوت والكفرى. بجهادنا سنفتت الصخرة ونمزق الطاغوت والكفرة بعزيمة جبارة كبرى وإرادة لا تعرف القهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: والرب هو المعبود. والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والإنابة والاستعانة والاستعاذة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها لله تعالى. ديري رابي هادر سيدي ميد إن شالي دينو جمو دفتري أولوانين على ما جي بدليل أجي كلا دي جومي راو سبحانه وتعالى أدن غم جمي شالي دينو ودي. وإذا قيل لك من ربك توي آماما جمو نغرسكنا مدوما موني جومي راو مادا وجابك ندو جمو المن جومي راو مادا كم كنكو بيتي الله الله أن تنجي دو بيادما إنن سنجيام سنجي موب غرتاكي فوجي بات بي موجي ماكو باولو نو تكتين جامل ديدابون بما عرفت ربك بي على ما جدي أن نرتا جوما جواب نغا جوم دفتره وحكينو على ما جدي جوم راو سبحانه وتعالى وحبترت بي مودوم الله وحبترت بي آيا جماكو الله وحبترت بي تقالي ماكو در آيا جدي الله وحبترت جمع بين يلوما در تقالي جوم راو وحبترت أسمان جبل إزدي إنن بيبي آدمين تقالي دنجيئتن بيدين جيتابات تقالي من دي كلن جومرا ومن عدن كان كون ويدي تقلق لكم جيئتن فو جوم دفتر باو ودي على ما جي كلن دي اللدن آيا جي كلن دي اللدن تقي فو جي كلن دي اللدن دو ودي مسألة كتمين جنگو قحندي ويتا والرب هو المعبود جومرا وغو kanko on wiyete deweteɗo bimana huwan mustahiqqo lil'ibada. Jawmirawo takɗo kuuje bolwanaɗe caaliɗe goo, takɗo asamanji, takɗo lesdi, takɗo ɓiɓɓe adama en. O firlita jemma ɓe ñalawma giyen koode nange ɓe lewru kuuje ɗe bolwanɗen kollanɗen Allah man ɗe ɗon Allah man ɗon ɗo kuuje man ɗo ɗe kollan Allah takɗo kuuje man ɗeɗo ɗo kanko on wiyete kenaniɗo dewal kuuje man ɗo ɗe kenaki dewal. En dewata nange, en dewata ɓi adama, en dewata lewru. Amman jamu deftere nde o waddi haɗo man o wi jawmirawo takɗo kuuje caaliɗe man kanko henani dewal ɗo, o waddi dalila dow majum. O wiwa dalilu qawluhu ta'ala, o wiyete dalila ko bolwanɗen ɗo Allah takɗo kuuje caaliɗe alamaji kollanɗe Allah oɗon ɗo Allah man on wiyete kenaniɗo dewal ko woni dalila dow majum. Allah shen ɗo o wiyata ha nder deftere mako teddunde: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. هذا جومرا وأيوني بيبادا ما ينفوه الله شنو هي يا أيها الناس
hewonon bibbe adama en ubudu rabbakum dewe jawmirawo modon annas hado e bi jawmirawo de olwi ha fuddam suratul baqara ngam ha baqara do aya man kawoni aya ka jangeten kullan ka jawmirawo kan ko woni hedani dewal do aya man ha der suratul baqara ka woni jawmirawo de wari wolwan hado bo olwoni bibbe adama en fu o suftindiray jullona mu'mini jona keferona nafiki jona e patbe nasan der aya maju Allah olwani ha fuddam suratul baqara man do o senditi bibbe adama en do gebe tati bibbe adama en do cendo gebe tati hado kam Allah olwani bibbe adama en fu amma ha fuddam baqara man do Allah olwani bibbe adama en man don cendo gebe tati yebre arande kam ha der gebe bibbe adama en wodi yebre wi'etende al mu'minun mu'minien nuddin be Allah kala ko jawmirawo wi pat be don gondini dum be jakki kini dum ha der berde mabbe demgal won wi dum e non terde bo jabi kuwi dum do yebre arande der gebe be adama en jawmirawo de wolwani yebre man ha fuddam baqara Allah shindo yi ulaika la hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun yebre de do yebre de mu'mini en do be don goni dow kanda diga jawmirawo mabbe e kambe ben wiyete yimbe ben tinibe do yebre arande ha der gebe bibbe adama en de jawmirawo wolwani ha aya je de do Allah shindo wi ha do ya ayyuhan nas hey onon yimbe biden yebre arande ha der yimbe be Allah wolwani ha aya man al mu'minun mu'minien kambe bi nuyete tokkibe ko Allah wi tokkibe ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi be nuddini ruknuji jeego gardi dangrage jeego dangrage iman dum woni ha der berde mabbe be kutiniri dum ha fuddam baqara man do to en lortake en jangan ayaje man en tawan bana biden man non jawmirawo nde o mabbitiri baqara on be alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه او هدى للمتقين او القران رنده دو نده كان دهر قلوب الله من دو دم بي الذين يؤمنون بالغيب كم بين ويته ندينو بي كلا كويرني فوكو ويته غيب الله دون ملائكين دون واد دون درنغال دون الجنة دون ييته دون كوجه بيرني ده بيرني ده دو بات مؤمنين من دو بي ندينو كويته غيب كويرني من ويقيمون الصلاة بلقوش جول دبو ويؤتوا مما رزقناهم ينفقون انون در صفة دي مؤمنين من يبري أران دلو خجو مراو رزكي ببو بلن نفر بما جم هرلاو الله كان جنبين يبري أران دلر جبب بآدمين هادو ها الله ولوان يا أيها الناس يبري من دناسا در بآدمين يبري من دلو لو يبري مؤمنين خطاب ها القرآن موجب بتفسير ببي andu be hala alquran e bi allah to wari wolwan go bi be adama en hanere alquran yewna ki man do sendo gebe didi yewnan de arande kam banande do mallama jawmirawo yewno hubna bi be adama en fu ya ayyuhan nas hey onon bi be adama en yewnan de didamre bo e bi ya ayyuhal ladina amanu jawmirawo to wari wolwanan wolwana mu'mini en nuddin be jabbe allah man don be gonga e tokki sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam yebre ni dabre nasande ha ya ayyuhan nas bana mbi do den yebre ni dabre man al kuffar kambe ben wiyete heferbe bo kambe ben wiyete be bangini keferaku e dundaraku be chali jabgo dinama be chali tokka go annabi sallallahu alayhi wa sallam be chali jabgo al qur'an dum gonga diga allah be chali nuddin go darangal don e non be chali nuddin go bo malaika en do don kala ko annabi jo waddi kam pat be chali dum be nduddi do be chali tokka go dum yebre nde bo de don der bibbe adamain kayre den wiyete al kufa jawmira o wiyata ha der deftere ma ko teddune innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun jawmira o ha der baqara man ni o do wolwana annabi sallallahu alaihi wasallama o wiyata yimbe ben hufribe salibe tokkago gonga fotan an man a wajjidinibe a hulniribe be yite be maygo a hulniraybe man fu fotananɓe kamɓe kam la yuminun kamɓe man ɓe nuɗɗintaɓe tokko ko gadduɗa man ɗo ya Muhammadu ɗo ɗum yeɓre ɗiɗaɓre ha nder gueɓe ɓiɓɓe adama en ɓawo en bolwani mumini en yeɓre ɗiɗaɓre man ɗo kayrenen wiyete al kuffar heferɓe saliɓe tokkago dina annabijo sallallahu alayhi wa sallam nassan nder yeɓre majum yahuda en
nasander yebre majum nasara en nasander yebre majum juldo kanum man biido kalimawol gurtinan gol dum diina gam juldo bawo nas silama do boodi kuje don gotel der kuje man do to juldo huwine de gurtinan mo islam fu nasander al kuffar man heferbe man jawmirawo yahander deftere ma ko teddunde laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha allahu wi yimbe ben wiibe allah do o tata o tato bi mana allah en tato kambe wiite nasara en allah wi kambe man do be kufrake ni kam haado en bi yebre arande der gebe heferbe man bo nasander ton nasrani ko en ko sababu kufrini be bo gam be don jakkikini ha der bernde babbe aqida aqida bi'etenga taslis gayata be silama bi adama o habba der bernde ma ko allah en tato yahuda en bo biden be kufrake ko hufrini be do gam be bi uzair ibn allah wodi der yimbe salihi en bi'etedo uzair be don jakkikini ha der bernde babbe uzair wan bi allah allah bo subhanahu an yattakhidha walada allah man o senu yahuda nimo no jogi to biddo der majum en bi misal der gebe godde kam yimbe wodbe kam don aja be don der silama man amma to wodi kugal gal be kuyi kugal man don gal wurtinan be islam majum misalu dammudo man to en gaddan modi be bi to bi adama o habbi ha der berne mako daganto juldo o wurto ha sharia annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallama bana khadir wurto ha sharia annabi musa to juldo o hakkikini ɗum ha nder ɓernde mako o tabitini ɗum o huwi ɗum ɓe mbi o wurtorto diina ɓe majum gam khadir woodi kuuje ɗe o huwi o huwi o huwi e latti ɗum kuuje kaye fiji ha annabi musa ɓe mbi to julɗo bo o wi ha nder islam ɗo daganto goɗɗo wurto silama ɗo gam o walowjo allah o sehujo o wurto islam ɗo bana hadir wurtori diina annabi musa ɓe mbi oɗo man ɗo o wurtorto islama ɓe majum gam julɗo kam ko woni dow mako o tokko ko wari ha deftere allah o tokko ko wari ha sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama wala wakkatiyel ngel o yettoto wi e dagantomo o wurto sharia annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam yeɓre tataɓre ha nder gueɓe ɓiɓɓe adama en de jawmira wolwani ha aya ɗo woodi yeɓre wiyete almunafiqun imana nafiki en ko woni nafikijo kam ha nder ɓernde mako kam oɗo suuri keferaku amma o wangi nana yimɓe o muminijo o woni nafikijo to wangi oɗon be mumini en bimana o muminijo e to wiccitake bo oɗo wondi ɓe heferɓe bana jawmirawo subhanahu wa taala o wiyata wa ida laqu alladina amanu qalu amanna ɗo hal nafiki en to ɓe gari ha mumini en ɓeɗon wondi ɓe mumini en ɓe mbiya amanna min noɗɗini min tokkake ko annabijo waddi ko sahaba en ɗo goni dow muɗum wa ida halau ila shayatinihim qalu inna makum innama nahnu mustahzi'un jawmirawo wi to ɓe pirlitake ɓe kuuci ha sheyɗanuji maɓɓe ɓe cotti ha annabijo ɓe cotti ha sahaba en ɓe cotti ha mumini en ɓe dilli ha e ferɓe ɓe mbiya inna makum min ɗon gondi ɓe moɗon annabijo muhammadu ɓe mumini en kam innama nahnu mustahzi'un minin kam min ɗon anca ɓe noon bimana min gonday ɓe maɓɓe ɓe gonga yeɓre nde ɗo tataɓre nde bo nde ɗon ha nder julɓe ɓurna fu yeɓre man ɗo to wakkati islam ɗon mari sembe konu ɗon ha silama nden yeɓre man ɗo nde marata sembe nde wanga kanjum jawmirawo wiyata haɗo ya ayyuhannas hey onon ɓiɓɓe adama en geɓe ɗe ɗo tati bat jawmirawo o wolwani ɗe ha aya ɗo jawmirawo wiyata ubudu rabbakum ndewe jawmirawo moɗon alladhi khalaqakum kanko on wiyete taɗɗo on walladina min qablikum e noon o tagi yimɓe ɓen artuɓe on ko waɗi allah man o tagi on ɗo laallakum tattaquna gam kulon allah majum jawmirawo o fuɗɗi oɗon limta moƴƴe mako ɗe waɗi dow ɓiɓɓe adama en jawmirawo wi alladhi jaala lakumul arda firashan allah man o jawmirawo moɗon o kanko on wiyete gaɗanɗo on lesdiɗo ɗum weƴƴitto wassama'a bina'an e noon o waɗani on asama ɗo bo ɗum mahaɗo ɗum hunde nden mahande on ɗon giya nde ɗo ɓanti dow moɗon tijjoɗon asama ɗo daron wala ceggol ha asama wala goɗɗo oɗon yahata asama do o dow mako ɗum fu ɗum meeɗay watko allah man on waɗani on asama man ɓawo o waɗani on lesdi bo ɗum weƴƴitto jawon ha giɗɗon fu ha lesdi majum wa anzala min assama'i ma'an allah man o jippini diga asama ɗo ndiyam ɓawo o tagi asama man o waɗi duule putta ha asawo majum
dule man to de putto yibo ndiyam toba ndiyam man to dam tobo yibo faidaaji duddi ngoni ha ndiyam man jawmirawo fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum alla o wurtinani on be ndiyam man do bendarloje fere fere bendarloje man do ngam de lattano on dum risku bimaana naftoro don be bendarloje man bendarloje godde bi biadama nyaama de wakkati de ngurtoto man don bendarloje godde bo kuje duudde gadete be bendarloje man godde kam nyaami godde bo de dolle kan jeman de jare bana jiji di jareten do dum pat ha bendarloje man ton dum wurtoto goddum man bo jawmirawo o wadi bana ha ayaji chaali no de bolwan den jawmirawo wadi bendarloje man do nyaaki ngara kanum man kosha ko mari haaje ha bendarloje man baawo man jawmirawo wurtinan jaram dam biyeten jumri haare dunyaaki maju kanjum jawmirawo o wiyata min gurtiniri be ndiyam man do bendarloje fere fere bendarloje man do de lattano dum risku haado derirabe en bolwanino ha ko sale tauhidur rububiyya do na kanum man tan woni maqsuud ngam adon nuddini Allah on jippini ndiyam diga asama Allah on tagi asama Allah on wurtini bendarloje Allah tagi lesdi amma arewai Allah man fere mum andugoma Allah on mari kuje dedo man dum nafatama ko wadi ngam Allah ha aya do nde o waddi kanko on wadani en lesdi kanko on wadani en asama o jippinani en ndiyam o wadani en bendarloje do o wari o barindiri tauhidur rububiyya man be tauhid al uluhiyya to a anditi Allah on wadi kuje dedo kam ndewa Allah man tan kanjum Allah wi fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun tata ngadane jawmirawo henni dirabe nawlirabe bimana rewetebe kautanon Allah ha dewal man wa antum ta'lamuna al halimudun on don andi bo Allah on tagi on Allah on tagi asamanji Allah on jippinta ndiyam Allah on wurtinani on bendarloje dedo pat to on anditi dum kam kanjum man do dum irta imana ko ha modon kala dewal gal gadoton pat dewal man do gal lattano Allah modi be sunna haado be ngurtini qaida ga biyeten tum qaida man en don lortaga be biya tauhidur rububiyya yastalzimu tauhid al uluhiyya tauhidur rububiyya bimana tauhidi ndaranga kude de Allah wadi bibbe adama en bimana kude de Allah wadi bibbe adama en andita Allah on mainata Allah on yedinta Allah nyamnata Allah talkidinta Allah on lamata do kam fu jullo andidu amma to hadum nafa jullo do to don anditi Allah on lamata to wakkati o ummake o dabbita laamu man do Allah man tan o tito to jama laamu maju o yata ha tana Allah o toro laamu hande kam laamu warake buude en bo kanum en man boutique ji mudum mabbitake o dilla ha mabbe kanum en man be kuwana mo do kam o tabitinai Allah lamata wi go Allah lamata man do dum haadi ha dem gal non amma kuude ngari do pirta Allah lamata likam kanjum tauhidur rububiyya do lamgo do am tauhidur rububiyya wala lamu se Allah to ha tauhidur rububiyya nafado wakati to ummake adabito an lamu tora go lamu do dum tauhid al uluhiyya ni kam jabguma Allah lamata do wakati en toroto da lamu man bo toro da Allah man ta kautana mo ko dume e ha do man derirabe to adon tabitini Allah on kanko on tagi asaman jiido kanko on tagi lesdi kanko on jippinta ndiyam diga asama man o wurtina bendarloje to a ummoto a toroto man do Allah on toroto da wurtinane bendarloje man bimana wala yimbe kambe man be don jodi kambe kam kambe jamnanta en kam yimbe wodbe kam derirabe be jettake kerol mabbe bimana bana e biyata tajawazu hududam wodi hitande go awro min do hokkere wadi yimbe wodbe kam to andi to anda goddo hummi Allah andi diga lesdi ndiye o jummi o rewiyata hokkere satunde do wawano hittande bimana o tobnan o wito be acci modo o wawan o tobna ndiyam man amma modi be kanum en man do ndimo jabbaki mo ngam wala tobno gam se jawmirawo subhanahu wa ta'ala e ha jonta bo dum do lutti hayo ga yimbe kam goddo fere kam o wiya kanko man do o wawan o tobna o hokke o lame o wadane kala ko dum e pat don ha lutti ha yimbe ha jotta misalu ngoddo ratteten goddo heba cede heba sare o heba motaji Allah fecinanamo
amma yodi goddo jo'ini kanum hokkimo dum kala ko hebi do pat sey o dilla goddo manu yeso nanu ga wane do kam miriskan no sona ngam sey hujo kazajo malla walo jo kazajo do da mitan o wadi dum ha bernde mako e kala ko hebi hune o pat sey o dilla ha mudum kala ko huwata bat sey o sarodo o dillan jangal sey o ya ha mudum boutique mako mabbitita sey o dilla ha mudum ido man to dido luttido andugo Allah riskinta andugo Allah maynata Allah nyamnata Allah yedinta to kude bibbe adama do pirdotira be majum andugo diyaman do di nafata bi adama sey to tauhidul uluhiyya man do sakka ke hader bernde do derirabe na dum rawi meden ha to ngurtinden do ha aya man kakkan de Allah waddi tauhidur rububiyya Allah jippinta ndiyam Allah taki asama Allah urtinta be ndarloje o riski on do Allah wari o bari ndiri dum be tauhidul uluhiyya mubasharatan de waddi kuje man o wi fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun ta ngadane jawmirawo hauti dirabe alhali bo on don andi kuje shalide do pat Allah on tagide Allah takdo kuje man do kanko on waata hokkugo on komardun haaji fu andadan man bo na labbitan dum haadi henni dirabe ko luti Allah do ibbe adama en nassan der ton enon layaji nassan der ton ledde nassan der ton ka e nassan der ton kala hunde de bi adama o jogiti de nafan mo de tordan mo gaay Allah kayle le wadan tama ko dume o wadan do dabbitirande o yidi tortonde e bi o wadani de niddun lillah o wadani de kenni dirawo ga e jawmirawo subhanahu wa ta'ala dammudum man ko biyeden kam tauhidur rububiyya tauhidi galaran ga garrububin ke ku kude de Allah wadi do to ha nga nafa bi adama sey bi adama hauta nga be dume hauta nga be tauhidi non de burande himmininago kayre den wi'ete tauhid al uluhiyya eto en gari en bolwa ni himbe bo tum en do bolwa en bolwa ta tauhidur rububiyya tan daroden to ha tauhidur rububiyya man nafakam sey kurfindiren dum be tauhid al uluhiyya gam tauhidur rububiyya fere um tan nafata tauhidur rububiyya to wari sey ngaren baren dum be tauhid al uluhiyya qala ibn kathir rahimahullahu ta'ala al khaliq li hadhihi al ashya huwa al mustahiq lil ibada imam ibn kathir owi rahimahullahu Allah shendo hinnomo ibn kathir o goto der modi be ibn kathir ro bimana mama mako woni kathir baba mako kam do wiye umar inde mako kanko bo isma'il abul fida isma'il ibn umar ibn kathir bani inde mako amma o lolliri be inde mama mako modi be dul be do lollira be inde mamu bana en non nana wodi modi bo jodo wiye imam ahmad ahmad ibn hanbal hanbal do mama mako asli inde mako Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal bani inde mako der modi be lollirbe be inde mamudum en do nana modi bojo biete do Sheikhul Islam ibn Taymiyyah ibn Taymiyyah Taymiyyah do be don biya dum mama mako ma debbo kanu wiete Taymiyyah amma inde mako gongare don biya Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani Imam ibn Kathir hado bo o goto der modi be lollirbe be inde mamudu inde mako gongare miden Isma'il ibn Umar ibn Kathir ad-Dimashqi ha wuro go lencidite wodi wuro wiete go Dimashqa Dimashqa ko hande dum watti dum asimatu Suriya imana capital wuro wiete go Siri dum hale Zisham ha wuro man ton Imam ibn Kathir man uuri ibn Kathir o lolliri be defte dunde wodi defte de o windi der defte de o lolliri be mudum de o windi wodi deftere maunde en don nana inde mare tafsirul qur'anil azim tafsir alquran maunde tafsirul qur'anil azim dum tafsirure de imam ibn kathir o windiru tafsirule man be mine don yahi do aqidatu ahli sunna wal jamaa imam ibn kathir wodi modi be mako wodi fukara be mako e miner modi be be o jangi ha mudum wari ha tarjama mako wodi modi bojo bolwan en nane biyetero ibn taymiya ibn taymiya o lattake o modi bo ibn kathir be mana ibn kathir jangudo ha mako der yimbe be ibn kathir o bado tiri be modo wodi modi bojo nolludo ha andal hadith modi bojo man o do wiye al-mizzi imam al-mizzi yusuf al-mizzi inde mako imam al-mizzi
Emi Ibn Kathir teedo bi ko ni gam o modi bo jolullu do hadith Imam Ibn Kathir bo lullu do hadith lar go modi ba kuma ko be teddugal mako wori o teebi mizima latti esiko banni hani bi adama ona to ummake o tiando bi adama bana annabi sallallahu alaihi wasallama o yata hadithul mako teddugol o yata tunkahul mar'a li arba de bodoro teengam kuje nay annabi jo limti kuje nay de bodo teengam dinamu do teengam leyon do teengam jawdi do teebo ngam ngarol annabi jo de limti kuje nay man do hara gare hadis o wiyata fasfar bi dhati din taribat yada amma annabi jo mo o subni goddo to wari o tean debbo o suba debbo on mardo dina ngam bi adama to o tei debbo mardo dina o tinake o siwtake debbo man siwtinan mo kuje duude ko o lattake kanko man do wala no dina o yeddan Allah be margo debbo man dina do wartiramo do do wana ko Allah duddum en non giya dum goddo o latto o yaran o wiikan o modan o latto dum bi adama jo non kalludo amma be sababu teego mako debbo mardo dina do debbo man to waroyi wawan waylita gorko man do wartiramo dow lawol ngol gonga dow lawol ngol Islam kanjum modi bojo odo Imam Ibn Kathir ngadduden ha do biiden o esirdo be goto der modibbe bo marbe sunna wonbe do modibbe sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam kanjum do bo en chollan derken to be ngari be tean be dabbita ha be tea to tean man modibbo mo esirta man do bo o lara dede no woni modibbo jo wol man namu fu bi adama dabbita esira sey modibbo jo man o latto o kulo Allah o latto bo don do sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam wodi goddo mo Imam al-Bukhari rahimahullah e bi filli hadithul hamud amma goddo man do der khawarij en woni khawarij en do en do lorna tum be do kaffarno yimbe be masiya bi mana to bi adama huwi ge dalli bi mana urta ke dina ha mabbe jeni urta ke dina yari ge urta ke dina fei urta ke dina anyo ya urta ke dina do woni agida mabbe goddo mo bon wanten Imam al-Bukhari filli hadithul hamud um der khawarij en woni do der yimbe sunna wonno o goddo on chaatudo ha sunnan amma wodi debbo boddo ngarnido jamu o yidi hawti adum debbo man do der khawarij en woni der aqida al khawarij debbo majum woni de ummi hawti ade debbo man do modi be sunna ngadani mo nasiha biyata mo debbo do ta temo adon do dina labka ngam to atay debbo man do foti o selle cela ngarta do aqida kalluma ngado ga annabijo be sahabo en gonaydo aqida majum o kai kanjum yidni yam hamiti a debbo man sab bi mana hamiti a debbo man do ngam mi laari mo don do aqida bonni ngam yidi mi waylita mo mi wartira mo do aqida ahli sunna wal jamaa bi mana bi adama tutita ke te anda debbo gongarni do hakkilo mo dum man ko be biya tan dum do ka funa sata dum noppi wakati el man kam se o te aman non o te ide debbo man de o te ide debbo man o warti der khawarij en woni debbo go wayliti mo sottimo do aqida to ahli sunna wal jamaa wartirimo do yimbe khawarij en laarobe bi adama gaddo geddal wurtake dina ko warti dum aqida mako kanjum haado bi adama to ummake o tiando o dabbita debbo on mardo dina debbo on gondo do lawol labgo gondo do sunna annabi sallallahu alaihi wasallam gam ikkoy mako kon o tammi tudago ha debbo man do bikkoy man kon gurto kon latto dum bikkoy mar kon dina gon kon do sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam Imam Ibn Kathir o wiyata Allah sen do hinnomo kongol gondo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab o hoci gol ha tafsir Ibn Kathir tafsiru ne bolwan en maude tafsiru al-Qur'an go Ibn Kathir de wori o fassiran aya chali kado ودي آية جنبنا ودن سالي منكها بقرة يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون آية جديدة شالي دي إمام ابن كثير دي وري وفسر عنده إننا كوي وي حالا دمك أما حالا من كرسم بدنا حالا شاليك كم بلو النور وي الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة وي الخالق لهذه الأشياء Allah takdo kuje bolwana de do kuje chali de dum de Allah tagi bolwan de do asamanji be lesti o tagi lesti o weditidum
enon o jippini ha saman jiman ndiyam ndiyam man wara wurtina ɓendarloje allah gaɗɗo kuuje ɗeɗo ɗeɗo man ɗo imam ibnu kathir o wi huwa al mustahiqu lil ibada allah man kanko on wiyete kenaniɗo dewal to a ummake a rewanmo ɗo allah man tan woni kenaniɗo dewal dewal ɗo en ɗon lorta tum derriraɓe na julgo ɓe sumago tan woni dewal na hijjugo tan woni dewal na ittugo zakka woni dewal na mana man miɗo wara juula ha juulurde miɗo suumo miɗo hijja miɗo hokka zakka miɗo hokka sadaka tan heyi kanjum tan woni dewal amma de luttuɗe kam komi waɗanide tan allah bo kal bimana woodi ko notti en meɗen jogini en no ɓoyma boɗɗum ɗon ha toon amma woodi goɗɗum bo gofon ɗon ha toon bimana ko notti en dokki en kayida ɓoyma ɗo kayida man ga bonga e woodi goɗɗum nder toon bo woɗay ɓe mbi e fuu ko giɗɗa fuu amma wakkati joyi kam ta daɗe kayida man nanga ɗon ha jotta bo derke en ɗon lornaga wat ko gaɗɗa kam pat amma wakkati joyi kam habduta daɗe mbiɗen ha boliɗe ɗo boɗɗum ɗon ha toon kalluɗum bo ɗon ha toon seɗɗa boɗɗum ha toon kam habdu wakkati joyi ta daɗe ɗo kamna en mbiyan ɗum yimɓe fuu amma huuko kuuɗa fuu ta wakkati joyi daɗe kam ɗum man kam ɗum gofon bimana huuko kuuɗa fuu ɗo nassan nder toon yaha buude en kuwane ciirane goɗɗo gaɗane ko marɗa haaje pat e wat bo giɗi toroɗaɓe maɓɓe toroɗaɓe gaye allah ɗum ka fuu waɗɗum amma wakkati joyi kam ta daɗe to aɗa jogi wakkati joyi ni suwi a daɗi na noon derriraɓe julɓe na huuko giɗɗa pat wakkati joyi ta daɗe ɗum ɗo man kam fuu ɗum gofol ɓiɓɓe adama en pintana gofol majum ko mbiyeɗen kam ɓi adama o rewa allah o laɓɓina tawhidi mako to tawhidi mako laaɓi nden wakkati mako joyi man ɗo hidde ko wakkati joyi man laaɓa jawmirawo subhanahu wa taala jaɓa wakkati majum joyi war jomo dow wakkatiji man ɗo joyi to en gaddan amsilaji derɗaɓe wakkatiji ke'ata en amsilaji man ɗo ɗi timmata amma boɗɗum bo gadden amsilaji ɗi waaqi wondi ko gonduɗen ɗo ko hollata yimɓe ɗon jaɓi wakkatiji joyi ɗo kam jogaɗi amma huko giɗɗa fuu wakkati joyi tataɗe kayida man ɗo gaɗon ha yimɓe tawen goɗɗo o waran juulurde o waran o julda beli man wakkatiji joyi kam o hokkan ɗum to wari o juuli subaha bo wurdata ko a juulurde machallah o kulo o allah gam o wujata saare law o waɗan istihfar o hokkan sadakaji o hokkan zakkaji amma ha saare mako ɗo to en ɗaɓɓitiyake feere tawen ha ɓawo suudu mako o joɗoto ɗo alquran ɗon ha toon bimana ha calka mako o joɗoto ɗo o yaawo ha hakkude brigde man ɗo faɗa alquran ɗon ha toon o humtan haaji mako o waɗan ko ɗume fuu amma wakkati joyi o warata ha juulurde ɗo nagam allah o watta ɗum ko woni nagam allah gam ha yimɓe gi'a zahiri mako ɗo kulo allah to a woli mbiya waane ɗo nda ko o huwata heyi nango worema ta wiyanmo ko wala e mako o waran juulurde wakkati joyi o hokkan sadakaji o hokkan zakkaji o waɗan ko ɗume ban amma en anda ko yirni woodi ko heedi hakkude mako ɓe jawmirawo subhanahu wa taala wakkatiji joyi goɗi nafina derɗaɓe sadakaji ɗo nafina zakkaji ɗo nafina ko waɗi mbiɗen ɗi nafata ɗo gam tawhidi mako ɗo woɗay o waran o juula amma nda kuɗɗe ɗe o huwata to o feruyi ɓe karminaɗi allah ɗo nda ko waɗata ɗum ɗo man ɗo ɗum ɗo lorte na ɗum kesum ha wuro men ɗum ɗo waɗe woodi tarotoɓe dow yimɓe waɗanoɓe buude en man publicité bo ɗon ɓe mbiya yo ceede kam hebgo ɗum saɗay hande ɗo to a yiɗi ceede buutumere amma hunde woore tan gaɗa koca alquran ɗo jaha nassina ha babal coofe ta waɗi alqurani timmi an ka a fetti imana a risque risque man togu yarata jawdi ɓe jawmum fuu ɓurata duuɓi temerre ɗo kam to o nani belɗum jawdi man balma mbiyen bana modi bojo ko o wiyata belɗum ɓiyadama nanata ha guenan mum fuu duuɓi capan joyi capan joyi ɗiɗo belɗum kam fuu timmi hamaji gam hande kam capan joyi man ma heɓatako to a cikiɗini e mbiye ta ñamɗo to a ñamiɗo tan sion mon tan to a ñamiɗo diya ɓeɗo waɗiditto ta wurtake kaza wakkati el kaza pewrima wartan kaza aɗon nder banniman noon ha malakal mawtu wara fede gurtoɗa duniya jawdi ɗo ɗum hundende ɓi adama wurtoto ɗaɓɓade ha duniya ɗo ɗon mbimana ɗalande ha duniya ɗo ƴaɓɓode derɗiraɓe capital ga ɓi adama luttiditta ɗo dina mako
kaba ko kaba ta kam fu dina ma do kam dillida be mudum ngam wala goddo be uti dum be jawdi mum wala goddo be uti dum be lamu mum i paddi ngala ko be urata bi adama kam kugal ngal o huno ha dunya do kangal man o luttidita to sheidanuji ido di ngari sheidanuji bi adama e non sheidanuji di ginnaji to di ngari ha di este tajab an kam jawdi tan arzina ha yeso ma ko dina ma a soran gam ha luttida be jawdi ta wannon derdam jullo kanjum imam ibn kathir de waddi hado o wolwani hala tauhidur rububiyya de waddi ayado wolwani ga o wi al khaliq li hadhihi al ashiya huwa al mustahiq lil ibada alla takdo kuje de do alla man kanko on henani tewal jullo fu yano do rewa alla en panna en non de wa alla wala mo rewata alla en don juula en do ciumo en do itta zakka en do andi bo Allah tagi Allah yedinta amma derdam juuldo to ha dewede do de nafe e luttane do darto da horema tawhidi ma do labi be Allah nam asiri do goddo na asiraki ta ummaki an man ada bitan jawdi Allah tan da bitirtana ayidi torto Allah ada bitan biddo Allah tan da bitirtana dido man dewe luttude man dedo bo bi adama o linto horema ko dewe man do kam Allah tan o wadanta dina to tawi dewe man bana julgo suma go hijjugo dewe dedo man Allah man tan o wadanta de o yetta Allah o toro Allah tabitina mo do maaju e to tawi wodi gotal der dewe dedo o firritani gal tan jawmirawo subhanahu wa ta'ala o anda dewal man do kangal man do o yawa law law o wadana gal jawmirawo subhanahu wa ta'ala wodi gissa be hewti derrabe be yimbe dido be ngurti yimbe man dido do ha wuro men do don be ngurti be ngalano hunde be gidi be kebo ya hunde be jan be dabbito ya jawdi be mana jawdi to be keban dum ni suyi ko ngewteten do ha men do don ko wadi ngewteten dum ha men do ngam en do naaje wuro men do kango mari islam enen goni julbe julurde do kewa yimbe na hewgo yimbe be julurde berde de do kam de don gondi be Allah na to yimbe perwi man do bo non gondi be Allah na be dilli be jeyi be dabbi to yinder kure do be biyata wuro ngo e wodi goddo be mi goddo kaza jo do jodi o riskina yimbe ma sha Allah ase risku do bo wodi mardo dum sindana yimbe risku je Allah mari go wodi goddo kam don jo'ini to dum danki mum to do we iti laral mum to tasbirol o jogi badarnde goddo o yo riskina yimbe ha to wuro man anda wuro kaza je ha goddo majum be je be chilmini assalamu alaikum wa alaikum salam o jabani be wurti o jodi be mabbe min ummake diga wuro dayigo min nani ankam bi mana tiktak bi mana to awadi ni hunde man goddo ma riski non o yi non non en nano ko ngaddir mi gissa man do buude en hore um be siro be do en nano ko e biyata o yata be oho mi wadanan on kebon kam amma se efton hunde hore be biyata hunde de ariskan kam ma yite bo nastan o dum moyi mo kan dum ciro o man mo e bi riskinan man do o yata mi hokkede jawdi kam a heban cede kam amma yite bo nastan be jodi be gengini goto do wiyata amin kam accu semi amin numata o o do wi kay min kam wadanam non mi yidi non o wi be man fu jaye nume kam hala yite do na dum hala pamara be dilli jango fajiri be ngaroy dida bo do wiyata kay min kam mi yida hala be yite yite do mi wala haaje min kam o do ka wi yidi non bonasan yite bo yidi non cede de cede do se o heba non onana bellum man non a wala aybe budejo windi bindi modum de windata timmini hoyi gertogal bana be gadata o hoyi gertogal man do nasini gal der yite o sakini gal der yite o hurtini de hurtini gertogal man do bi mana bileji gertogal gal man fu poroti diriji man do o hoyi bindi go wicci do gertogal majum bileji go garti bana nane di pudi bana do wonno aran o yoro kai a wodi risku ariskan fakat gertogal go bendi o tayi der gertogal go jusu der mudum o hokki on man on man yewti be hore mum de o hoyi tayre gertogal do wadi ha der hunduko do diganden o mati bandu mako do o yiti der mako do fulo hu banon o wulini babal man hore mako nawi
o ummi o warti oɗon nder marɓe hunde bo o heɓi hunde kam amma hunde nde o marno diga wakkati el aranel ko heɓi mo wakkati eno mukko tawire kusel go ha jotta ɗum ɗo warta kanjum kam ɗo ɓaccay ɗum accata wartugo bo o maydan ɓe majum gam ɗum alama kollan ka o nastan yiite man diga jotta man noon yiite man ɗo nge neldi mo alamaji mage o mukkake tawire kusel nda alama yiite bo waɗi ceede kam o heɓi amma ceede man ɗe nafi na ceede man ɗe nafata to o muyno o nuɗɗini allah ɗo ceede ɗe o heɓi ɗo o heɓan ɗe gam allah ɗo windanimo o heɓan amma o yaawi o heɓri ceede man gal lawol ɗume gal lawol haram kanjum derriraɓe andugo allah riskata allah on maynata mi jogake tasbiroɗa mi wari juulurde mi janngan alqur'an mi hokkan sadaka to mi hawri ɓe yimɓe mi wolwan haalaji belli amma tomi yiccitake nda ko kuwanmi ko kuuɗa ɗo nafata gam ko mbinoɗen ha aran allah cenɗo wi walaqad uhiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin allah wahiya annabijo bana wahiya annabo en saliɓe to wondo a waɗi sirku ha dewal ma nda an man kuuɗe ma pat girban e a lattoto bo nder yimɓe asruɓe jawel lawlaw lortoɗen gartanen tawhidiji meɗen ta enen man cooren dina meɗen gam duniya aradan min adduniya duniya kam ɗum saare sottore bana allah cenɗo wi mataul qalil ɗum ngeɗam pamaram ha e gotka bo mataul ghurur ɗum ngeɗam ɗam esto en gar noon hidde ko ha duniya ɗo ha dille to duniya man ndu luttanno yimɓe yimɓe mayata ha duniya man kam nda annabo en ɗo luttanno annabo en duumotono tawen annabo en tawen salihi en saydiɓe ha lawol allah huloɓe allah to duniya man ndu luttanno kam ndu luttanɓe kamɓe man tawenɓe gam kamɓe ɓen woni rewoɓe allah kamɓe ɓen hanino ɓe lutta e ndewa allah no ha dargal ɓe mayata amma allah waɗi sunna muɗum wala luttowo dow duniya a dewwo allah a jawmu andal jo a laamiɗo a jawmu jawdijo a ciirowo a buudejo no gaɗa pat duniya nduɗo a wurtoto ɗalanu gam duniya kam en gar en pat hiddeko duniya ɗo woodi modi bojo o wiyata duniya ɗo a lattake a boɗɗo ma a yiyan no gurtoriɗa duniya sakko to a halli goɗɗo boɗɗo ma o yiyan no wurtori duniya ɗo gam masiboji ɗuɗɗi garan carriboje ɗuɗɗe garan kippomo ha duniya ɗo sakko to o lattake o kalluɗo kam o yiyanno o wurtori duniya ma kanjum diga ɓiɓɓe adama en cendiray ɓe lissafiji mum cendiray ɓe yaakeji muɗum ɗon nder hakkiloji muɗum ɗo tuuba gartana allah goɗɗo to andi no ɗo woni kuugal maako onɗo en ɗo ewnomo law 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 o wartana allah o tuuba o wartana jawmirawo subhanahu wa taala gam diga wakkati sembe maako ɗon ɗo allah jaɓanamo tuubu man warjomo hayru dow majum e to acci hunde nde huwata man bo fakat allah wattitananmo ko ɓurata ɗum gam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi man taraka shey an lillahi awadahu llahu hayran min ko moye acci hunde gam allah hunde man ɗo gam allah o accinde allah wattitananmo ko ɓurata hunde majum misaluji gaɗanɗi ɗo ɗon ha men ɗo ɗon ta en dayo gam kuuden be waaɗi ha wuuro men ɗo woodi goɗɗo ɓe giɗi o sennira ɓe dina mako gam o heɓa hunde hunde nde duniya amma o sali accu kaza ko kuwata ɗo min dokke ko marɗa haaje pat to ɗum jawdi to ɗum kuugal masalan ɓe mbiyamo lumce ma ɗo aɗo dasa aɗo ɓamta lumce ha dow min giɗa ɗo kam gam ɗo kam a sattini aɗo yoofi wakkude ɗo a sattini to a yiɗi ha kuuden kam wakkude ɗo sey laɓa sirla ɗo sey ndesa ha lesdi ɓi mana modernisme en jeehi yesso woɗɓe jaɓa woɗɓe bo calo saliɓe man ɗo ɗuuɗi goɗɗo o salo allah wattitana mo ko ɓurata ɗo o heɓa kuugal kuugal ɓuran ngal ngal o heɓno ha to ɗo kam ɗum hunde hoyde mere na ɗum shirku o waɗi na ɗum biɗɗa labgo wakkude ɗo na ɗum shirku dasgo lumce ha lesdi ɗo na ɗum shirku be man fuu woɗɓe kam giɗa accugo ɗum ɓe accay ɗum allah wattitana ɓe ko ɓurata ɗum e noy goɗɗo to o lattake ɗum shirku o waɗanno ɗum biɗɗa o waɗanno o luuti annabijo o nani ɗum ɗo ɗo ɗum woɗay ha durusti ɗi mbiyeten ɗo o lortake o wartani hakkilo maako o acci kuuje man fakat en ɗo ceynamo jawmirawo subhanahu wa taala wattitananmo ko ɓurata ɗum gam buude en ɓe siroɓe kam kuugel ma ɓe mari haaje kuugel ma ɓe mari haaje derriraɓe minin wolwoɓe waɗanɓe durusti ɗo
komin bi'ata yimɓe ɓe min bolwanta ɗo bana annabo en mbino yimɓe muɗum in uridu illa al islaha ma stata, komin mari haaje kam hamin moƴƴitina de ɗe komin mbawi. annabo en ɗo toɓe gari ha yimɓe maɓɓe koɓe mbiyata yimɓe man ma asalukum alayhi min ajir, min ngala haaje joɓari ha on. komin bolwanta on annabo en mbiya yimɓe mum min ngala haaje joɓon min, na min bolwani on ɗo ha joɓon min. woodi salaire gaɗan toon min lewru, malla joɓon min, malla ñamnon min, malla ɓornon min, banni minen bo min mbiyata yimɓe ɓe min bolwanta ɗo. komin bolwata ɗo na ceede goɗɗo min mari haaje, na salaire maako min mari haaje, na o hokka min mari haaje. innama o wonnake o lorto o warta ɗow lawol gonga. amma ɓernuɓe ɓe kam na hunde aɓɓe mari haaje. to aɗon mari hunde ni ɓe gara hama e ɓatto, wakkati aɗon no fattude aɗon jooɗi yewta ɓe yimɓe ɗo kowaɗi ɓe gara e hama, wala min noɗo wargo hama. amma to a jogaki hunde a fuɗɗi ɗem sugoni goɗɗo wara ɓe tasbiro ɗum hama. duniya hande ɗo sey kaɓen ɓe inde allah, gam gañadi en ɗon siroɓe ɗon sey kaɓen ɓe inde allah. andano inde allah ɗon diga aran kam na, sey nde o jogi hunde ma ko andata inde allah ɗon na, na inde allah o mari haaje waɗango ma kungel ma jogiɗaɗo kan gel man o mari haaje. ɗuɗɗum nder yimɓe ɓe kaɓa ɓe buude en man ɓe bolwana ɓe, amma goɗɗo famtata haala majum sey to ñande kungel ma ko timmi nen hakkilo waɗa. fulɓe mbi hakkilo waɗi ko hakkilane bo timmi. ɓi adama o micciɗittako, to ɓi adama o lattake o micciɗittako sey to hunde waɗimo kam o manitake hakkilo. ɓi mana na o goɗɗo marɗo hakkilo, hakkilo mako daynotiray ɓe debbo kalkal, gam debbo bo non wayi bolwana ɗum bolwana ɗum nanata sey to hunde yipporake ɗum. to a lattake an bo hunde ɗo a daytatako nde, sey to ko woodi ko waɗi yippima puɗɗata daytago ɗo kam aɗibatake nder marɓe hakkilo. ɓen manɗo ɗum yimɓe ñamoɓe jawle yimɓe bil batil, ɓe fewre bi gayri haq, wala hakke sam. goɗɗo ɗo jooɗi wala ko huwata kanum. islam bo waɗi goɗɗo huwa wurtina nguli mako ha o heɓa. amma ɓen kam ɗon jooɗi ɓe kuwata, ɓe gaɗana ɓe koɓe mari haaje bat sappo e ɗiɗi, motaji ɗi ɓe mba oto calaji ha ɓe mbaloto ɗum ka fuɗo wooɗi, dawraji ɗi ɓe ɓornoto irme kuwata, wala wala kugal ngal ɓe kuwata. koɓe kuwata kam maharnago jawle yimɓe noon. ko hollata kamɓe man na ɗum yimɓe woɗɓe ɗo aɗo yiya ha mako noon oɗo huwane. amma goɗɗo feere wara woodi haaje siire o huwana ɗum kanum bo. on ɗiɗo fo on ɗon gara ha mako bo toye haala goga ha ɗon. on ɗuɗɓe on ɗon gara ha mako on giɗi o huwana on, amma caka mon ɗon bo oɗo huwana on kadi bo tappidira on, oɗo sirotira hakkunde moɗon ta narro. gam to on narri kam kobo sikare mako ɗo wojata, gam to on narri kam sikare mako wojata sahi. to on narri on ɗo kuuɗa kam ndey goɗɗo warata wiya o huwana ɗum wane waɗata. sey to on narrayman nden probléme waɗi ɗo nden puɗɗoton wargo hamako. kanjum ɓe mbi ko jawdi ɗi yimɓe man jogima ɓeɗo kuwa ɗum kamɓe man koye maɓɓe, kanjum waɗi yimɓe man mbawata cendiraɓe maɓɓe, ɓeɗo kuwa yimɓe man. derɗiraɓe kanjum lortanoɗen hakkiloji meɗen. to en paama e deftere allah, en paama e sunna annabijo bo hakkilo ngo allah waɗani en ɗo numelle ɓe maako, paamen ɓe hakkilo majum. ko waɗi kam kam oɗon jooɗi waɗanamo haaje maako, o waɗanane hoore maako o riska kanko nde o riskinani yimɓe. risque ji allah mari go o wiya o riskinani yimɓe, o waɗana hoore maako o riska. ko waɗi oɗon rena sey ɓe gadanamo, ko waɗi o ñawata. to o waɗanani yimɓe kanko o hurgo, o wawan o hurga yimɓe ka ta o ñawa kanko bo, ta o maaya nde o haddanno to yimɓe ɓe maygo. to a waɗi kaza mi nettinte mi wurtinte wuuro mi waɗete kaza ɗo, kanko bo o duumo ta o maaya. waɗoɓe ɗum man en ɗo giya ɓeɗon maaya ɓeɗon ñawa ɓeɗon mayre. nden kam ko woni dow meɗen kam lortoɗen ha allah man on. allah on dokkowo en kala ko marɗen haaje pat. ɓiliren ɓerɗe men ɓe allah, ta ɓiliren ɓerɗe men ɓe ɓiɓɓe adama en, ta ɓiliren ɓerɗe men ɓe leɗɗe, ta ɓiliren ɓerɗe men ɓe ko luuti allah. allah takɗo kuuje ɗe mbiyeten ɗo giyeten ɗo allah on kanko on henani dewal ɗo wiyete dammuɗum darsere meɗen. allah cenɗo o yino en gonga, o risque en tokkago gonga, o yino en fewre, o risque en lincitago fewre. kanko on wiyete bawɗo dow majum, kanko wiyete anduɗo. subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astahfiruka wa atubu ileyk. wassalamu aleykum wa rahmatullah. mangariba en bolwani haala taytago yeeso juulowo, imana en cattini dow majum. annabijo sallllahu alahi wa sallama o holli ɓi adama taytotowoɗo yeeso juulowo ɗo, to o andino hallugo kuugal man o darotono capannayyi. rawi wi capannayyi annabijo wiɗo
wanda dum mayalde chapan nayina lebbi chapan nayina dum badde dum dimana dubi chapan nay ngam hallin go kugal man do ko balle chapan nay dikkana mo daro balle chapan nay do o jatto yeso goddo on julo o jami jamon o wi dedey to julo man bo o mari wodbe der moti be don biya dedey o sujiditta ha dedey kam ko man o wallinta koppi mako o sujida do dedey sujidere man woni do hadon o mari babel man gel dagata ko biya dama o jatto yeso julo amma to julo do jula ha dedey ta bando en biya tayo ha goddo jodi ha to ha poto wando dagata ko chalo dala julo man woni dedey o mari kanjum sunna to goddo o julan be biya wada sutra sutawal to dum leggal to dum hayre to no wadata pat o wada sutrawal man yeso mako sujida ngam ta goddo wara jatto hakkune mako be sutrawal man amma bi adama julo bawo liman ko be bi liman woni sutrawal man ha mbulu wanden goddo mo dagata ko jatto da yeso mako do goddo julo fere mu kanko woni dagata ko jatto da fere mako be yeso mako amma goddo julo bawo liman dagoto chalo da yeso mako dum man ka wala gacce ngam ta en don jula bawo liman goddo wara masalan o yidi o tokkoro gal dammugal do o do salo yeso chaka safuji goddo ya faddo to mola ta faddam kanjum man ka wala ko dum wadata ngam liman woni sutrawal ma abdullah ibn abbas hadda shindo yirdo mo o wi o wari o do wa'i wamne o wari o tawi annabijo sallallahu alaihi wasallam don julda be yimbe ha mina ne wari ha babal man do o sali hakkune safuji be wamde mako be wamde fu oro wa'i wamde o sali hakkude safuji haw yeyo darno yomde man o haɓɓide ɓawde o juuli bo annabijo felaymo e julɓe ɓawo annabijo bo felaymo haɗo man modi ɓe kooƴi ase ɓi adama juulowo ɓawo liman kam dagoto caloɗa hakkude safuji ɗo man bo liman wonete dagata ko caloɗa yeeso amma goɗɗo juulowo feere muɗum kam ha babel o sujiditta hakkude mako e babel man dagata ko caloɗa yeeso mako e to a wari a saloto bo julo man dagoto faddo goddo man to goddo man salake bo wari ari waya gon ga faliyo ga tin wo haba be mako o yerba mo ngam kugal gal o huwata kallungal sala go yeso goddo julo do woni ko jabo to den do jamon man wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad na o do man bo ko mbiyeten do majum kam dum hunde de woda e derrabe ngam dum tan khushu yimbe yimbe don dari hakkunde safuji didi goddo warata hakkunde mabbe salo bimana wuraɓe ɓeɗon juula ɗum goɗɗo wuraɓe ɗum hanayi goɗɗo waɗa ɗum ngam ɗum tan khushu'u maɓɓe yankinare maɓɓe yankugo maɓɓe e ɗum mettinanɓe ɓernde bo goɗɗo oɗo juula oɗon woni yeeso allah gara mettinamo ɓernde kanjum man kala ɗum hanayi kanjum man bo ɗum dayte kanjum annabijo sallallahu alayhi wa sallama oɗon dow mimbar ñalade jumare ɗo kam ma ɓe juulayi annabijo oɗo waɗa khutba woodi goɗɗo ko sakiti goɗɗo on waɗi ɗon taa hakkude yimɓe salo ta'o annabijo ɗon dow mimbar non wiyata mo ijlis jooɗa fagat azay haqiqa a torri yimɓe jooɗa ha toon o jooɗi ɗo kam ma ɓe juulayi ko waɗi annabijo joinimo ɗo ngam o torri yimɓe e noy to goɗɗo man ɗo juula to ɗo juula kana ɗum ɓuuri hallugo ngam islam aɗo ba annabijo wi la darara wala dirar torra wala ha islam torridiral bo wala ko woni dow goɗɗo kam to o wari o tawi yimɓe ɗon ɓado tiri juula kam o muñana ɓe ngam muñal ngal o muñata man ɗo wala ko ɗum torrirtamo jonta man ni ɓe juulan ɓe ummo ngam ha o dillata man ɗo na ɗum goɗɗo ɗon maya ɓe mbimo ha o yawa lawlaw o yawataw ɗum na ɗum ceede mako man salan jawdi mako ɗo wuula ɗum pat ɗum wala woɗɓe kam gurtoma daro yaso juulurde man ɗon ɗon gewta wala ɓe jaata walla bo o dilla o yaala yimɓe oɗo jooɗi yewta muñal ngal o muñata man ɗon ngal juutayno goɗɗo man kanum man yoɓrata malla juuldaga man pat ɗum ɓurata minti ɗiɗi malla tati muygo man ɗo wala ko ɗum torirta goɗɗo ɗo mbiyeten dow majum wallahu taala alam wassalamu aleykum بعزيمة جبارة كبرى وإرادة لا تعرف القهرى بعزيمة جبارة كبرى